Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka e Fulbe TV albarka beni ko sutini accini adi hala ala ko tongi gere si bontondirama ndare Fulbe TV ko télévision mo anduda kala ko anduda pularno e mum haray mo ton wade subscribe joni Fulbe TV no weli ha yimbe be andanno ko hoko tabital pulaagu yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala baado barke Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram e bendarani leñol pulaagu leyɗele ko hono mbaweten sukkiti vidéo ji garoji fulɓe na ceele na coppe na mbare ɓiɓɓe na mbare keccele yummiɓe mumen taɓe mbaɓe ɓiɓɓe mumen ɗum ɗo dako ko ɗum gonga na wona gonga saabu min ko exemple aji lattuɗi kemmi hen sa yi miijimi mbimi ko yimɓe goni wadde ɗum e ndaara fulɓe ko kalata ko lamɓe leydi ɓe pour mbawen futodirde ɓen laamiɓe ɗen leyɗele ɓe mbawa en looɓan ɓe mbawa en hutade ɓe immo e gueɗe meɗen ko ɓen goni goɗɗi ɗi ko ɓen goni wadde ɗum ɗo e miijo saabu mi heeɓi kol suka debbo mbiyaɗo o warama vidéo mum funtina nomba puɗɗin ɗo vidéo kol ɓe ɗomo woni Sénégal mais ɗo sore e woni Gambia ɗo kay mais no an noon o nomba mo kolirɗa o ɗo an wi o suka debbo ko baraɗo leyde o mo nande ɓiɗɗo am te ɓiɗɗam mo leyde miɗo mino yiɗi nomba ɗo keɓɗa ɗo oɗo vidéo dariɗo mo waɗa vidéo haɓɓi o ɓiɗɗo neɗɗo mo ware mbo ɗum laara o warodiraka ɗon mino somi mballami nomba o ɗo mo imori ɗo min cukkati te mi yaadi United Nation min cukkat ɗum ha min ganda ko leydi hondi ko saare honde ko homo waɗi ɗum ñande min mbayri ɗum heɓe téléphone ɗin no mbayraji ɗum ɗi fof o ñifi nden on ko gonga o ari min jii goɗɗo ne wiya fulɓe ɓen likka Sénégal ɓe coppa ɓe hawman ɗumanin a Mali ɓe ceeka ɓe likkata ɗo ɓe ceeka min keɓi on nomba kolmi on nomba mbi ɗum ko min horejo tabital pulaagu ngal Gambia min jii vidéo mo gadduɗa o ɗo min cohlu andu an hoɗo keɓɗa oɗo vidéo tottulol nomba tottuɗo mamo o tottamin ngo tabital pulaagu international minen keɓi haaju e ɗum e nder Mali min cukka en ha ɗoyn haaɗi gila o ñifi ɗon vidéo muɗum o téléphone mum o ñana ha hande ha gaccuɓe ɗum kool billahi wallahi tallahi on nomba mum yahaani mais ɗum ko en garta nden dartinoɗen ɗum ko yahata ko no funtine ndako ko enen fulɓe ɓe gona e laarede pour si en kaalen lamɗo nden leydi ko boni walla jeyne mum ko boni walla ko loomnata en ha mbaɗen ko loomni naaten e kataji nden sawn kowti mbiyon laamiɗo Sanusi horejo Sididen wi mbo yiɗi Afrique gimmoɗen cukken ɗum ɗo ha keɓene ma in ko laaɓi ganden ndako koyen gonga ndakoyen wona gonga saabu ina muusi ina yurmini ko masin yiyama haale mawɗo goto mo ɗo o haali o wi yo en kawnide jawɗele ɗe nelɗe to ɗum waɗete to petelaji cooɗe walla ɓe koɓe ñawdore walla haɓtore nden si fetel soodama hoko miija ko waroyde fittanu wondu wano fittanu no joguiɗano haade ɗum ndaaren ko hoko woni solution o te ko laamiɗo Sanusi wawi ɗum waɗande Afrique nden eɗen minen on calmina minen on jetta minen on jarna e dow ɗum si on kooti calmina noon kam a national exécutif mo tabital pulaagu ngal international mamalli akam worta caggal ko duuɓi nayyi mbiɗon yomi jooɗo simino jooɗo e duuɓi nayyi no waktu goto montor mbiɗon yomi leɓi minute aji nayyi ne bimɓe on garta mbiyon yomi leɓ gacce ka député ji men ɓiɓɓe fulɓe jooɗiɓe ɓe national assembly koye ɓen garteten jooni ko ɓen jooɗani leñol ngol national assembly sa ɓe cuusa haalde hanki ko en kawraani
sa andi sibi haali taka babankari waawi babam te so lappi baba mo lappata mo la ko bawan ni ade ya wona bonde moy wona amre moy be gonduno national assembly be bawa en to darano ko be jiyaani no be bawate darorande hande non ngandon tabital PULAAKU ngal Gambia min kippitanta ko hay goto hen caggal he wabde leñol ngol jingande onon ɓiɓɓe ɓe min dañi ɓe ko onon min dañi komin dagata ko ɗo fande fo ko onon min doganta ɓe bahe danejo joɗiɗe ɗo hay goto wono yanene e a condition minen fof si min giɗima ɓeyaɓe gayno e baale beye nayyi ko onon min doganta gandoɗen ɗon tiɗoni daroɗon toon he dow gonga fulɓe ɓe keɓat ko muƴen ko he dow gonga min accata on toon muk jooɗoɗon toon min siɗi ɗen M5 tina gandane noddumami mbimami leydi kaari député mumen o fof noddu ɗum o haala o waɗa joni noon o ɓooyi kam gortu mi salmini on mi jaari on mi yetti on mi weltima mino wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh so joni goɗɗo jogui liste ɓe gandantama on fina tawa saabu nden fina tawa o ari tamin jogaki haydara nder guesa men te noon kalis mbaɗaɗo mo pen e fina tawa jawtuɗo oɗo fina tawa momi mbannoɗo ha laamiɗo sanusi ari ɗon ɗo yahino 724,300 dalasi ujune temde jeeɗiɗi e nogas e nayyi e temde tati dalasi mon fina tawa noon keɗum tawa ha e butul nder kofa amen nder kees amen ko moƴƴiɓe Gambia mbanno mon kalis ha min keeɓi 724,300 dalasi on fina tawa on nawi nder on ɗon nomin keɓirini on kalis o Sidi Dem jooɗiɗo ɗo wona maire artirimo e place makko e kanko rek o waɗi 392,000 Sidi Dem ɗum o wanno spend waɗat fina tawa ko rewti e laami seydi o waɗino 100,000 o laami seydi jooɗiɗo ɗo o waɗino ɗum en jogii musidɗo men goɗɗo state agent e Oumarou Sow on waɗino 5,000 mayo Bel Souda waɗino 25,000 mayo KMC o waɗino 25,000 May Balde women mobiliser NPP waɗi o tottino men 15,000 dalasis eɗen jogii musidɗo men kullo goɗɗo mbaɗo business banjum o wiye Mamadou Basse ɓurɗo andire Mamadou Basse o waɗino 1,2 Hamidou Dia Oil o weɗino men 100,000 président Baro dottirino 100,000 e motoji nayi ɗi gandantama hoɓɓeji amen tedduɓe ɓe ɗiɓe jarannodi ɗum ɗon ne kanko waɗi yo sécurité foof honorable Birom Ba e Aliou Balde ɓe gaddo ɓe gaddino 3,500 Birom Sow ñamoɗa jebbe kadi honorable Aliou Balde ɓene nde ɓe gari ɓe gaddorno jooɓade 3,500 e honorable Sekou Ba député Basse on ne waɗino 1,000 kin koli traffic police commissioner o tottino men 5,000 o tottino men ndiyam ne ha yoni kin koli Ousmane Dem on ɗon ko baɗiraam on ɗo tottinoon men nagge woni nagge warano on honorable Soukou Singate ne waɗino 1,500 dalasi so oɗo no si rentindirama on woni 724,300 ɗum ɗo holliri ala ko min jogino ko musidɓe men nder leydi ɗo tan mbaɗi o kaali 724,000 hoɓɓeji amen ngari min kersaɓe haa ɓe kooti ɓoɗon men mbiya on jarama joom yo en ɓeydu golle inchallah so ko rewata hen joni woman rep on ɗon si o haali mi waɗatno soƴes keɓen sot break joom en juuloya garta kontina he process o sabu on ɗon ne koko Allah lamdimen jehen juulo en garten kentinen e ngara bottare ne ari ta en mbawi ɗon hanno programme nder on noon gobano o wino jaatige mo homo wayno somo jogii programme mo gandantama so o yaha toon ɗum wona ko hoto homo men wayno jaaboɗen mo o yaha o tawoye oɗon programme so joni ko noon honorable gobano eɗen mo mbawi yaafo inchallah rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mi salmini hay jeemuɗo mi salmina honorable Sekou Baro mi salmini bosam Alaji Sidi Dem miɗo salmini hoɓɓe amen kala mbiɓe international ɓe fof miɗo won salmina
salmini ɗo neneji am e babaji am fof e kotiraɓe am especially rewɓe ɓe onon fof mi salmini on debbo e gorko mawɗo e suka mi salmini kala garɗo ɗo kala gaccuɗo haaju mum ari ɗo han tawtede e ngal dental congress tabital PULAAKU miɗo on wi'a jaam ñalli he moɗon on jarama ko haajuji gaccuɗon galleji mon garɗon ha ɗo tawtorede ko hoɗum waɗi ɗum ko yidde leñol ma e yidde PULAAKU kono on jarama on jettama o mbiyanmi tan hunde wotere enen ɓiɓɓe fulɓe ndenden gonen gootum ndenden gonen gootum ko Allah waɗi en noon enen fosi en ndendi en gonon gootum en mbawa taƴde futu ko heewi han fulɓe ɓuuri ɗon si en nangodirani en mbawta yaa kono si en nangodiri en jahatde fulɓe han en jawnaki wota en jaw koye men ala leñol gongol ɓurɗo ɗo PULAAKU han haysi ko hoɗum mbiɗa he aɗa wayrino pulɓe tan ko moosat par ce que ɗi andi ko woni e nder PULAAKU kono yawtani ko haaleteno ko heewi ko fof alaji siidi ɗem haali bosa kono si en mbaɗiri noon tan wallahi en ballodiran jehen ko mbiyanmi rewɓe ɓe yimɓe ɓe no mballu rewɓe ɓe ko rewɓe ɓe goni fof kan kala ɗo nodda haysi a laari ɗo han ko rewɓe ɓe ɓuuri heew kala ɗo nodda ko ka en nototo ngara he mitindi mbaɗa ko wi'a kono si en noddama tan en jooɗima en jahata kala ɗo tagaɗo noddi en ɗo he nder ndi leydi notoɗen ɗum ɓe titi miɗo yetta hen président Adama Barrow ko président men ko laɗɗo men ko jiɗɗo PULAAKU ko jiɗɗo leɗɗi ɗi yiɗi ɓiɓɓe Gambia fawtiti watti ɗon eyyi kono ko mbiyanmi tan mbakkiloɗen gonen hunde wotere haala daɗani ɗon mi salmini kala garɗo ɗo mi yetti on mi ñaagui mama on enen fof mbattiden junngo he fandu si en golli tan wallahi en jahat yo Allah faabo en on Fanu haala ka rabbi makko ka dañma mana no beteno wona seeɗa so joni en mbino en jahat brique kono gaccen goto haala jehen juuro en si en garti continue inchallah joni mi nodda Mouba Thiam secrétaire général tabital PULAAKU Gambia kanko kadi o waɗa hen statement inchallah musidal tabital PULAAKU e fulɓe ko wonɗo ɗo fof yettode wonani Allah jomirawo subhanahu wa taala allahu rabbi samawati wal ardi mi salmini taw e dow yamirore hoore mi iɗo salminde musidɓe meɗen holluɓe en ko jabaruɓe ɓe giwi to mumen ɓe gari saabu weltare ko mbaɗɗen ɗo ko neɗɗo yetti Allah jomirawo subhanahu wa taala yetti hoɓɓe ɓe yoɓe gandu ko ka en laamiɗo ko ka en jii ko galle mumen ɓe goni bisimilla moɗon feewi no wona seeɗa si ɗon yawti dow yaɓirore hoorejo mi salmini his excellency président Adama Barrow Allah jomirawo subhanahu wa taala kala ko waɗi he aduna ko ɗum ɓuuri han ko nangue mum ko he leyɗode mum ɗuyɗen nden ɗo yo Allah nangan yo Allah jomirawo nangan yo Allah jomirawo nangan si ɗon yawti mi salmini honorable Sékou Mballo great brother am Lamin Seydi si ɗon yawti mi salmini musidal arɓe ɓe hunde wodere tan jinmi ɗo torade hooreje mi laɓɓina ɗum ɗo si yawti ɗon oɗo arat haala mi salmini kilifaɓe amen arɓe ɓe ɗo woɓɓe ɗo wano Alaji Dramé Diallo e ka on fa Boubou Diallo hanti e ceerno Mamadou surtout ka e lebe Boubou Ba hanti e ko yaari noon ɗo fof woni gotum ko jinmi ɗo ko e gonɗe ɗe he district ji he gila to e ga min jooɗoto ha ɗum daro wona gotum ɓe fof ɓe nannodire ɓe waɗatade wotere wona goto sengo woto tan ceŋɗe fof goni gotum han si immama ɗo hoorejo mooni heddiɓe ɓe jama o mooni yimɓe fof jahata ɗo ha regional level constituency level fof koyeɗe fof nangodira gonɗe juɓɓodira wone gotum yo ande han wona goto nano he ñaama fof ko gotum eyyi ko ɗum jinnoon on haalade mi toro ɗumani toto fof daɗɗangol konngol fulɓe goni gotum koyeɗe fof wona to wona ga fof woni gotum yewtitte faame si immama ɗo e dow yamirore hoorejo mi daroto ha constituency fof wonɓe toon ɓe saabu wona Alaji Moussa Balde Sarengay oni toon halfino bete Dramé Alaji Dramé Diallo on e halfino bete ɓen si gimmimi ɗo ɗum ɗo laaɓani ɓe jahat ɓe lamdoyo han noon fof woni yamirore wotere ɓe kawritan ɓe ɗumani min jahat fof itte waɗire no fotiri tawa won fof wona kongol goto ko hedde ko oɗon ɗumani
assalamu alaikum. Min calmini on min juurimama on onon arɓe ɗo ɓe fof. Min jetti on kono yettore amen ɗo idorta ko His Excellency Mr. President Adama Barrow. Kanko giɗotoɗen yetto. En jettirani mo ko wona golle makko joɗɗe faade e Pulaaku he ko ɗum jettirɗen mo. O nelani en ɗo yimɓe ɓe ngari ɓe jooɗanima ɗo e dow konngol makko woni honorable Sekou Mbalo e honorable broda Mr. Seydi. Ko pawanmi hen hande kam salminde hoorejo a muñoto taw mi salmina hoɓɓe men ɓe ngannduɗaa ɓe hanki jemma en totitiɓe laamade en haa ɓe koota ɗum noon on wiyama bisimilla mo Mr. Bari ane délégation o on calminama hoorejo min calminima min beltanimama min duwanimama kadi komin pawata toon ngande ko cate ɗiɗi gonnoɗo hanki cate ɗiɗi ɗe noddodiri e dow ballal Allah hoddirore Allah e dow konngol ko enen wi ko ala hunde fof na waɗi sababu woni sababu kawral men ko président Adama Barrow jettiren mo ɗum duwanoɗen mo nde Allah hokkata mbo ko ɓuri ko e makko si ɗum yawti min ko e dental ngal biyetengal tabital Pulaaku international catal Gambia min wonno secrétaire maɓɓe tabital Pulaaku ɓooyi doke Gambia min nde natanmi e tabital Pulaaku 2013 first letter tabital Pulaaku gimmiɗo omo yimmi he secrétaire général Bello Diallo ko Bello Bari Mauritanie to hono wiyete Mali kanko wonno secrétaire tabital Pulaaku international on tuma o addi letar makko force on kadi idi yottade Yaya Jammeh heɓino letar wonde no ma tabital Pulaaku na yaha e nder leydi e nder aduna he kadi o heɓino leta waɗanoma info o haalananoma min jeeyi he makko daaji ɗiɗi dañol taɗaɓol ngol koye galle nene makko min ñalli min keɓɗino e makko photo o yamirnone kadi tabital Pulaaku waɗete registre e nder leydi Gambia Allah waɗi ɗum kesani won e jamano makko sabu waylo politique minen min jippini hay Allah waɗi no waɗini oɗo ari o jooɗi continent heddol konngol Alhaji Madou Kande eɗen mo jetta eɗen mo duwano Allah de ɓuure Allah waɗata e hoore makko o tinnanima Pulaaku o yettama o jarnama o duwanama te kadi kala ɗo yinno e Pulaaku e nder Gambia miɗo andi en jottima ɗon hande ko sengo ngo heerunongo woni gomin keerunongo catal tabital Pulaaku international catal Gambia min liggima ko heewi min gasani ɗo boholaji kewɗi so jeeyi Makka saare Makka Guy mi anda Makka ono wiyete Makka Kewa Ummu o wasi ɗon bohol $200,000 min mbaɗi en feno asa ɓe jiida ɓe ngannduɗaa ɓe keɓi probléme aji jaaduɗi e ñaw e geɗe goɗɗe ɓe fof min mbaɗatno support e ngon sengo toon ko hande he account tabital Pulaaku international catal Gambia $57,281 woni he nder account maɓɓe he komin golliranno ko tege he kayitaji e donation ko ɗum min ɗaɓɓiranno jawdi ɗum min liggoranno ko min liggi ko fof e ɗi duuɓi kono ko dogeteno ko fof ko wiyeteno yo en mbat feere kawren gonen neɗɗo goto ko ɗum wonno anniya o tabite Pulaaku ɗiɗi ɗe fof ko hawrindinde Fulɓe hande noon en jetti Allah en jooɗima e lees hoorejo Sidi Dem wiyama hande ko kanko Allah yeƴi yo o won foos gardotoɗo Fulɓe fof cate ɗiɗi ɗe en jettiri ɗum Allah en mani kadi hoddirore ɗum woni His Excellency President Adama Barrow o manama heɗen golle sabu fof ko he makko waɗi ɗum noon si tawi en gonat gootum en paami enen fof ko woni addata en gonen gootum neɗɗo kala ɗo nanguno sa yimbo accir sa hollani mbo hunde tan addanan mo caɗele ko woni nangodiral ngal en jejitat ko wanno ko hanki guditen kaytol kesol koko lamdiɗen hande mbiɗen eɗen cohli jawdi e si a daari he dow report musidɗo am Keba Dem o holliriɓe keeɓi galle
on laanmo ɗon mbo leli nden si tawi no ɗi duuɓi jawtuɗi fof ko ɗen ko ga hawrindini ko ga hawrindinanno ko golle goote waɗano nden miɗo anndi tawanno on galle o darnama haysi ko suudu wotudu tawanno waɗama toon wonno o mitin ko toon o waɗeteno nden ɗum wawani wonde ɓawo ɗum wawani wonde hoko woni hande himɓe men hoko poɗɗen daranade hoko poɗɗen yeccitade hoko poɗɗen wadde ɗum woni ko horejo Sidi Déme wi ko woni ko poɗɗen wadde o haali ko o miiji ko poɗɗen wadde o haali o yettini hono jottortoɗen heko o haali ko ɗum woni ko poɗɗen ko namno koye men enen ɗo wonɓe ɓeɗo eɓe garani ɓe e heeɗiɓe en ɓe heɗoytoɓe en ɓe ko ɗum woti won enen fof golle men hoko poɗɗen wadde ha jottoɗen ɗum ko o haali hono keɓirten ɗum hande si nani en nani e aduna heɗen mbiya fulɓe na keeɓi jawdi nden si tawi heɗen keeɓi jawdi o galle mi sasi ene nder ɗi duuɓi nayi eɗen poti darno si tawi eɗen gogi pellital wadde waɗande ko emen eɗen no poti waw wadde hono mbaɗirten ɗum woni ko wi ko en ndendinate ko emen en darate yimɓe en mbaɗate ko emen hono mbaɗirten e ko emen ko dañɗen ko hen guitteten lomtinanen ñalande lomtinanen place keɓen ko jiɗɗen ko ɗum ɗon fof noon miɗon wiya hande si tawi ko gonga en kawriti en jejiti ko wonno ko hanki hoko waɗɗi en goo eɗen poti wat registre dental kesal pes ngal wonata lampo men e parasol men hono jareten ha jottoɗen to jiɗɗen toya hoko paweten en pawen constitution laaɓɗo tos mo ganduɗa o accani hay goto constitution mo ganduɗa so ari o accata hay goto caggal on tego hen pawen en hoɗum pawen hen account gudditen account banque en mbawa audit account banque en ngala constitution laaɓɗo en mbawa audit account en ngala inde lamde nden noon hono mbatten ko ɗum woni number one ko mbanmi ko tax constitution executive garɗo keso liggoɗen he ɗiɗon keɓen bees keɓen ɗo puɗɗorɗen keɓen ɗo jaaruɗen ganden kala mo kalduɗen janggo si haala a haaldi e makko humbo andi wonɗo tegiɗa wonko jiɗɗa wadde sa ala ɗum a wawa haal a wawa wadde nden bees men hande ko hoko woni ngare puɗɗitoɗen mbaɗen kesum ko ganduɗa jiida e ko wonno ko hanki sabu si tawi en mbiyo en mbaɗ audit a tawanne heɗen mbaɗi foltiji ha heewi tefe dente ɗiɗi jaaɗe ɗe guitteteɗe nden noon ɓawo en mbi eɗen casa koye men casen koye men e goonga koko woni goonga o ndaren ko ɓuri ko labde ko laɓɓinta en laɓɓina janggo men laɓɓina kadi ɓesguli men sabu ko ɓesguli men mbaɗanten hay goto waɗanani ɗo hoore mum kala garɗo ɗo ko ɓiɗɗo mum e tanirawo mum hanki mi nani hoorejo wi neɗɗo lewan sa yi o lewi ngesa woota o yawti o lewi wobba o yewti o lewi wobba wonatani hoore makko siko kanko tan tawanno koye woota o fotta walla ɗiɗi nden noon o lewi duuɓi nayyi o arti hombo lewa goɗɗi nden noon mi jaɓi wona hoore makko o lewanta sinno ko hoore makko o lewananno o fottoto nden noon o lewanani hoore makko joni ko ɓesgure makko o rewanta e taniraɓe makko hono mbatten noon ha taniraɓe makko ɓe ngara ɓe tawa ko selli ɓe tawa ko laaɓi ɓe tawa ko waɗi fayida kadi ɓe jarana ɓe wadde hen jawdi jarana goɗɗo mo jiidaka e pulaaku hande en keɓi ɗo sef mo wonduɗa wona pullo o ken $5,000 sa yi o waɗi ɗum ko kawral so wonano ɗum o hokkata hen ɗum te wona o fullo nden noon si tawi en mbawi wadde ko feewi wona enen tan mbaɗata he ngal dental ko yo woɓɓe janan ɓe garata mbaɗa e dental he tawta en kadi nandito wona nandito e ko gonɗen ko hono mbaɗirten ɗum woni en mbaɗat ɗum e nundal won executive mbaɗaɗo o wota mo yii hoore mum wota mo yii hankiɗo iwi ɗo yo iwɗo jeheten ɗo yo darɗo jeheten ɗo hoɗo poɗɗen yaha woni yaade yeeso ittude caɗele gonɗe ɗe ɗo exemple mo hoorejo hokkiri oɗo fulɓe na mbiye na mbare vidéo ji na jaltine hono guittirten ɗum si tawi koye men laaɓani exécutif o laaɓani exécutif o anniyaki ko laaɓi ɗum wata sellu nden noon miɗo en toro enen fof tabital pulaaku international on calminama on jurama on wiyama mas tampere honorable Sekou Mbalo broda Seydi onon fof on calminama mi salmini kala ko ari ɗo mi juurimama on mi yetti on no feewi kadi on calminama
onnen ɗo e darde ɗo e mawɗo men tedduɗo e Gambia andiraɗo Gambia fof kala ɗo mbiɗa Sekou Mballo fof andi ko woni Sekou Mballo nden noon ala ko mbatten jammodire moni e gagal ko heɓa hen sala mawɗo a jarama on jarama Fulbe TV fi argol ɗo o congress Fulbe ɗo hande ɗo Mansa Konko wonani minen weltare a beɗe min noon lawol am ɗo hande ko mi observer wonnono goɗɗum ni am ko President of the Republic ɓaye ko kanko nuli kam as the special advisor fi politique Gambia o nuli kam no mi armi tawe mi laara hoɗum tabital pulaakuji ɗi mbatta e congress mo ɓe mbatta ɗo mi ari noon alhamdulillah ko jimi ko weltini kam holliri wondema Fulɓe ɓe Gambia ɓe pari wonde hunde wotere ɓe pari wonde kayen fof e dental gotal so ɗum weltini kam a beɗe saburanta duuɓi jawtuɗi amin go gonga dente ɗe ɗi liggotono kono ligge mumen kori feñde ko waɗi ɗum ngal ɗo dental yo ko liggoto ko ngal ɗa dental fayda watta ɗum support ngal ɗo dental ɗi liggo ngala watta ɗum support so ko ɗum addi dente ɗiɗi ɗe fotana golla kono golle mumen ɗe kori feñde ɗo o noon hande hawrude mumen wona hunde wotere ɗum holliri wondema tabital pulaaku ngal yaara yeeso ka en fof hande ko nder ɗowdi leggal gotal ɓe goni pour tabital pulaaku e ɓiɓɓe Fulɓe ɓe ko naɓata ɗumen jaam ko dandata ɗumen ko ɗum ngal ɗo tabital daranto ko noon tigui mi andine ko Allah waɗi pulaaku fof ɗe weltire Gambia ɗo ko noon yimɓe mbawi wiide kola Allah tawa e sababu ko taki ha woni hunde wotere a darima hen darde nde gandanɗa fof yi darde ma hen gila ɗo puɗɗe ha ɗo Allah waɗi ɗo hawtini joni noon an ko ɗum weltere ko keɓɗa hen ko woɗa walde jama o par ce que étare maɗa an waɗi ha ɓe jiide président o Allah waɗi darɗon ha fof wonti hunde wotere ko noon wonani kam weltare a beɗe saabu neɗɗo sano liggo ligge sano liggo han ko welantama keeɓa ligge maɗe jiiya ɗumen taɗi moƴƴi saabu nanta kaɓe ɗum fuɗɗi mi no mbiruɗa ni mi dogi abbete mino yaato kaw am Sidi Dem mino yaato kaw am Mamadou Kande mino ñaago ɗumen ɗi duuɓi fof mino toro ɗumen wondema no ɓe ndentu ɓe gona hunde wotere kota ɓe darka en place ji mumen ɗi no ɓe daara yimɓe ɓe gandananta ko ɓen ɓe keedi yeeso hono ɓen kawrita hono ɓen liggorta pour dental tabital pulaaku ngal wonira yeeso Allah waɗi noon ɓe fof ɓe jentani kam mi waɗi appointment min jayi to président ka en fof président kala wi ɗumen min président ko welanta kam ta jam ɗi heeɓi ɗo leydi ɗo ko welanta kam kafuji ɗi fof ta jam ɗi heeɓi hakkude mumen ko welanta kam kala leƴƴi ɗi kala leñol ta ko jam woni hakkude mumen ɗum noon mi faala gonon hunde wotere gaccon ñiiro ŋaaro ko mbatton ni o leɓani ɗumen o wi ɗumen wonde mi waɗa on support saabu ko jam tan paalami ɗo leydi ɗo o noddi Sidi Dem o ha jooɗode e muɗum o noddi kadi e kaw am Mamadou Kande o jooɗode e muɗum o lebdi e mum ha Allah waɗi hande en keeɓi ko keɓɗen ko alhamdulillahi rabbil alamina kañe teeri am kala kañe teeri président Lamin Seydi mo gandananta toujours encore ɗi wakkili ɗi tenni saabu yimɓeɓe ko kaaloɓe hewɓe kaaliɗo wakkilade ko wakkilani tabital pulaaku toujours encore si hoɓɓe ɓe keeɓi hoɓɓe ko gandananta ko wayno jippude mumen ko wayno ñamdu mumen ko wayi he yaadu mumen o Lamin Seydi na daro hen so hande minen ɗiɗo ko minen président o itti pour min gara min mbaɗa mexo min mbaɗa observe o congress mbatteɗo ɗo o hono yarata ni ɗum wonani kam weltare a bete mbaɗa a jarama e ha joni men ndiyam ko Fulɓe TV mon ɗon heɗade ɗo miɗen gaari e congrès mo tabital pulaaku mo waɗi organise e nder Mansa Konko ay mi gonɗi ɗo e délégation gimmoɗo tumanna anna ko mbatte tan jewdede men ganden ko hoɓe giwi tumanna assalamu aleykum maaleykum salam e Fulɓe TV on calminama goto foof inde mum e yettode muɗum e hande min gari e dow leydi Mansa Konko ɗo hande tabital pulaaku ngal Gambia pour hawrude wona konngol gotol wona nene goto e ko ɗum woni ko rendini Fulɓe Gambia fof hande e nder e Mansa Konko ɗo e Allah waɗi e dow yamirore président Adama Barrow o waɗi Fulɓe ɓe fof pour ɓe gona konngol gotol gona nene goto wona baba goto te joni ɗo e moɗɗede mi falande ko awoni hombo e to gimmoɗɗa e ko noon Fulɓe TV ko min wiyete Alaji Basi Mballo e joɗaniɗo en to leydi Tumanna kañum woni hoorejo e heblo sukaɓe tabital pulaaku ngal bureau faggudu Tumanna e ko miɗo wondi ɗo e vice chairman bureau faggudu Tumanna ɗum woni Aliou Diallo hande min gari e ndew Mansa Konko ɗo pour yewtidde e Fulɓe ɓe e pour yimɓe ɓe fof gona anne goto wona hunde wotere
te miɗo andi kadi so tawi onon kadi Fulbe TV o ngari e nder ɗo e ko pour wadde yimɓeɓe fof nene goto hollere aduna o kadi Fulɓeɓe wondema e Gambia ɗo ɓeɗe nangodiri ɓeɗe goni hunde wotere e télé Fulbe TV noon e ko ɗum woni ba am Samba Mballo ko kanko dari o darani Fulɓeɓe e nder Gambia e pour Fulbe TV jalta e Fulbe tuman e ɗuman Gambia tawa ɓe mbawat yaltude e nder aduna o fof yimɓe fof jiya ɗumen ɗum noon c'est kanko daraniɗo en ɗo ɗum woni babam Samba Mballo a salminama noon toon to France e wondiɓe maɗa fof e nde noon hande ko ɗum woni ko rendindini yimɓe ɗo hande Fulbe TV jarama eyyi joni ha joni ko Fulbe woni ɗo darde miɗen wonduɓe musidɗo meɗen oɗo kalan ko tumanna iwri ganden ko hombo wonde maɗo a salminama yo aleykum salam inde nde ɗo jeeɗam ko Aliou Diallo jeeyaɗo tumanna Sare Talo mi salmini on mi juuri ko mi landike jammoɗon e garal meɗen ɗo en Allah hawrindini en ɗo e jaam yo Allah hewtindinno goto fof ka iwre e dow jaam min sina weltare komi woni chairman bureau faggudu tumanna miɗo du'ano on noon kam miɗo weltano mi weltanike Alaji Samba Mballo wonanɓe sababe o programme ha wawa en heɓande o programme ɗo wawa on addude ɗo kadi e mi weltani ko mi duwani ko bete ko seeɗa ala mum eyo ko fawti ɗon Allah waɗi affaire tabital fulagu ngal e ko welani men kon ko min weltani ɗum ko min yanganto ɗum ɗon kon e min Alaji Basi ko gila hanki min ari min waali ɗo ha tampere sifaji ɗi fof noon neɗɗo heeɓi ɗum seeɗa ɗi kono alhamdoulillahi machallah ɓay tabital fulagu kay ɓiɗɗo pullo ko fo yangano ɓiɗɗo pullo on ha wawa tabutude eyo ɗo kay wonani min weltare fota ko seeɗa ala e muɗum miɗo salmina Fulɓe Gambia fof mi salmini kadi tumanannaɓe iwruɓe leydi Basse en salmini ɗo kadi yeesoɓe meɗen ɓe accuɗen ɓawotoɓen kala mo Allah wawi hollude e programme on andade enen fof ko nene goto baba goto ko ɗum woni ko rendinen ɗo eyo angan noon mi salminima an ɓiɗɗo am Abdoulaye Mballo mi salmini an e groupe maɗa fof mi salmini on mi weltani kon yo Allah ɓeydu cellal yo Allah ɓeyda en cellal hokka en duuɗi juutude hokka en kutu ya barke Allah on jarama jarama ha joni manina on ko sponsor ko gonɗen ɗo e laaroɓe Fulbe TV e ha joni e nde congrès e minen ɗe bre kono waɗi musidɗo ɓe goɗɗo kadi mo gandanta daraniɗo fulagu ngu no yaara yeeso nden noon hanano mbatten tan daren ko omo woni on ɗum mawɗo a jarama yaw ba mi salminima e inde nde oto jeeɗa mino wiye Alaji Pate Diaw ɗo Kiyan Djirof ko min woni joom sara Djirof o e min nani wondema Djirof to tabital fulagu o ka toon e galle mawɗo nden noon mi yiyandude ko homo hokki ɗum e leydi ndi galle ko nanɗa o ko noon ɗum wayi ko min Alaji Pate Diaw alkali Djirof o ko min okki capital kala ɗo pullo wawno won min okki ɗumen e yidde capital fulagu mi okki ɗumen galle ko kene o juute kaka ko métareji temedde tati jajir kaka ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi métre ko ɗum gokkumi capital fulagu e inde yidde fulagu neɗɗo si a yi hoorema yimɓeɓe mbawima yi neɗɗo fotani yejjid leñol makko nde capital fulagu enen Fulɓeɓe ko yidde ɗumen tagi ha mi itti oɗo kene mi okki ɗum capital fulagu e inde sarde min Alaji Pate Diaw Kiyan alkali Djirof ino weltani Fulɓeɓe hande no jirumini hande no Fulɓeɓe nangodirni si en nangodiri noon wallahi kala ko mbeɗiɗen en keɓat ɗum kono si woni en goni en cakima nden poten andu enen Fulɓe kewal men ngal ala ko ngal nafi en nden miɗo ñaago kala dendagal pullo kala ngal ɗo ɗemgal miɗo ñaago gonen yumma goto baba goto pour mbawen yiye si en jii koye men tan en jiyet kono si en cakima noon en jiyetaki nde fotani won nden noon mi yii ko yidde ɓamdude fulagu ngu te woodi kadi alkaliɓe hewɓe gandanta ko Fulɓe e leydi he nden ko ɗum mbaƴeteɗa no alkaliɓe waɓe e ma ni hono kamɓe kadi mbawta wadde hunde ha ɓe jiiye tabital fulagu he min ko mbajoromi minen alkaliji ɗi ko gonga hayci a yiiɗi okkir kene a heɓani kene nden heɓ ko mbaɗɗa he capital fulagu ko Fulɓe beltoto kaatu ko woni ɗum joni si tawi aɗa jogui gayel ma
a hokki capital PULAAKU a yimɓe ɓe gandan ko yidde capital PULAAKU waɗi ha mbaɗɗa ɗo ha non a jarama ɓatayma ala a jarama ko ɓamtayma a jarama anne eyyi ha joni ɗo congrès o monɗen ɗo e ñiɗo debbo dariɗo daniɗo PULAAKU yimiɗo jiɗɗi belɗi noon nden noon ala no mbatten nan ƴettide noon kankala alnam kay woni hombo wala salminama bisimillahi rahmani rahim mbiɗo moon salmina nde fedde waɗa nde ɗo ko fedde welde sabu kala ɗo PULAAKU renti ɗon koko weeli eyyi yafode mi inde nde oto jeeɗa taw min ko mbiɗo jiya misira Seno Ba Jara RR Penda Ndaw mboɗo salmina tundu ndu mbiɗo salmina leyɗeje ɗe fof mbiɗo salmina QTV e Fulbe TV mbiɗo salmina ha Fulbe America mbiɗo salmina ha Fulbe Kabada ha Fulbe Sénégal ha kala ɗo haɗa haaɗi he ko rentidiri men koɗo sabu denta koko weeli si a yima tan neɗɗo wawi ko a renta kono si a rentaka a wawata te pullo ko pullo garten e cosaan men he garten he ko gonnoɗen ko he dow ndenten liggoɗen mbawen eyyi joni noon mi yiiɗo jiɓɓiɗo nono e jiɓɓe yiɓɓe jeɗe mi yiɗi andude ko tima Penda fuɗɗi jimgol walla ko a tawru ɗum walla ko a anno ekkidima ha mbawɗa min jimri komi taw ɗum taniraɓe am ɓe komi musnu mi jangga jimri min komi taw jimri nde puɗɗimi yimgode ko bili komi cuka e mbiɗo lappe mbiɗo doga mbiɗo suuɗo ha Allah waɗi okki kam ko okki ko taniraɓe am ɓe okki mamiraɓe am ɓe komi taw jimri kono min mi jangga jimri te Allah waɗi ɗum ko ɗum mecca am ne Allah okki kamen ko woni ko hen muudu am Allah mo kam ɗum rokki eyyi nden noon mi yiɗi e ñimana minen ɗo e Fulbe TV hayso ko jimol daɓɓon rek fi ñimana Fulbe TV andi jeeɗe ɗum o ko samagalaji abula yen haɗa wiya yo a totten Fulbe TV e leydi Gambia ɗo kokkongol woni ɗo haalde jamaloɓe mballe kam mi wawa ɗo kokkongol woni ɗo ko ñaaki mami ko kalana kam yimɓe maɓe ɗo kokkongol woni ɗo e manan ma aldi fotti on ko ngare mbaɗen dental kokkongol woni ɗo e Fulɓe gare mbaɗen tenta ko rentaka wawetake e Fulɓe Gambia Fulɓe Amérique kabrite e mbaɗen tenta si anan ma pullo hulta e pullo hulta pullo tufta e noddane kam Paate Jawo koma Paate Jawo he Mangu Jawo e Paate Jawo mi wala cirow taba o toon tempe mbaɗa mela to maro waɗa tiba e kadi kalana kam yimɓe maɓe e Fulbe TV goti go o Samba Kela jomi monte he wurte amme tuba urol laɓi kange ñawta mayata mo tollonga jenga asade o kam mosoma wona hutade ma paparo wona yawate ma Alhaji Jawo mi yakorima eya way dunaye eka Penda ko ɓangmi ko he jaliya carama mbalo panna Mariyatu mbalo mi yeyna Temba Sise e Temba Sise Alpha Sise mo ori o goranam mi yima yimɓe amɓe noddane kam Fasi mbalo Fasida gonnomi hanno Allah woni Fulbe TV nangoɓe nangata mon kortoɓe kortata mon mi wan mon huuko mayo ko sumani ko moƴa e mbimi moyden leydi men ndi e sammaduna ko seeɗa seeɗa Fulbe TV onon kalananmi ɗo kongama neɗɗo taw komo yiɗamo o wasi yewni ittamowo noddane kam Maliw Diallo e ma Diallo Kunda Cawdi Kunda Masira Cawo ballo o ndiren ha ala e sabu ho ala welkato reedu iwta Sira Cawo panna andima kuto ɓernde wonta e Fulbe TV mantananmi ya Pabu jafoɗa kam Pabu jafoɗa kam jawtoɗa kam ɗo kongama adama Abba Sabo
wonta barkal tingale nyaetake ɗo gonnomi hanno Allah on ma huko mayo masira haalo jawdi haaretake hande ko Fulbe TV jimanteɗo e min ko radio TV jinmi yaade on goram radio panculu jinmi yaade ko ngama noddane kam Sidi Palde e ma Sidi Ndiayo e Sidi Palde daro kalana kam inde maande hey ma Pinta Palde e Pinta Palde ko manoraɗo kolorado kona yakkitare ko waddu kalo yanmi e bayi kumbata yakku panda ammo ya way tunaye eka kare baden halti foti ikare baden halti foti konde ube boti baya bayrina aka e min ko fano lamdoto omi Aminata Ba ballon kammi wawa do pande panna nyawyida mayde suusa cellalle sellire ede don jurbalu yeso me balo dofte e kammi hota sabu min de garannomi ka inde imin minoti boylo salla Mariyatu Mbala non biyan ma ami e bane jam nyalli ma ada e notane kam temba baalo e temba baala momo tuba urol labi kange tollo on ka ajenga sada mi mane wurde amme Fulbe TV de manabe ngayna nabe Fulbe TV be mbala nabe wuroyo e bayi imme je en nyani ta odo ala haji hamman mbalo panna hey kumba yakum an mbaɗen haaldi foti imme mbaɗen haaldi foti wimana tipite Aliou Mbaalo e noon nene kam sawo panna so baalo kunda mbaralo oba Abulay ballam men e wure mahe oyi Abulay wallam men e wure mahe he Mbaalo panna kare mbaɗen haaldi foti e jawo kam ne wure maande da jawo kam ne wure maande da ko ngama jalla kunda jawdi kunda ay wedam salla baalo anda mo jiituda ayo jamaloɓe mbaɗe kelle e immineni bawdi mondi ya ma Demba Mbaalo an milam ɗo Demba Palde e papulla minam ma hawre maande e Demba Mbaalo o kam moso mango o ka kam moso mi yillorango ce e Demba Balde e wona hulate ma wona rafineyti wona bonde bariyo ɓeɗo ɓe ko ɓe yiɗuɓe belɓe jiijam ɓeɗo ɓe ko ɓe yiɗuɓe belɓe jiijam o ngamamin ko ñafinan cinmi yaade koni Sira Thiawo Kumba uftu haala halanam mana lamɗotomi andira Moussa Bala ha ko maro andira Moussa Bala ha ko maro mi yiman Fulɓe ɓe mi wacco Fulɓe amɓe mi yiman Fulɓe e mi wacco Fulɓe amɓe e mbimi Fulɓe mbaɗen haaldi foti e mbimi Fulɓe gara e mbaɗen tenta jamaloɓe ko rentaka wawetake mbimi ɓe pullo hulta pullo tubta ɗo kongama pullo hulta pullo tubta konge e rulamota ko arco pasoyde mande gawa kerte made e rewɓe artade weeɓa e rewɓe artade weeɓa accumi yimana Fulɓe TV ko hami wacco Fulɓe TV papam mi mante wurde amme papam mi mante wurde amme ko yiya fom Alhaji Tuula Waalo Alhaji ima tulta asoya kappe tunayeka koɗo pucci oli ngoni koɗo laada jippotoɗo e kummoɗo nam toyna toyna ɗo kongama dapiri kumba kumadanco kumba kudel ma patate addanam Mr Thiawo e kumba nodda Mr Thiawo ma Sira Thiawo nodde Sira Thiawo e Sira Thiawo minam ma hawre maande i Thiawo panna amona hande panayo Aysatu Tukur e gol ɗo haali sowe tunayeka ta saran kulloɓe amɓe Tukure jinmami koli mami Tukure noddumami sella kolle wona hudatema wona yawatema san wona rafineyti wona ponde bare e Kumba Ndiayo ko Moussa jiituɗa ay Kumba Ndiayo ko Moussa jiituɗayo yoɗo Palde Palde o kam moso mago Palde o kam moso mago o kami moso mami yillargo ceeyo
way ndeɓe TV fof mi falmin monma onon fof ok jarama indene en suuna mbiyetemi suuna ba jeeya hoto Sare Moussa Ñana Sare Moussa e ko lamdimoɗa ko annene ko a tawɗo jiɓɓi walla ko a jannguɗo ɗum min de mamam tawrumi jiɓɓi mamam jibinɗo o baam on yimanno o yimi noon ha ɗum ɗeɓi majju e maɓe Allah waɗi tan min de ƴoytumi tan fuɗɗimi mi fuɗɗi babam sali miñirawo ma ko gorko o wimo si en donani de ɓiɓɓe ɓe donat on tawrumi jiɗɗi eyyi joni noon ɓaali time ala min an kala ne yimana minen ko english la kappa kela seeɗa wena wuyol e Fulɓe TV ɓaali guiɗiɗo fulde o kala ko Gambian pullo gonɗo ɗo ha France kono tawi pulaagu weeli ɗum tawi kono uditele intele Fulɓe TV degre sago amen tan nan ko ɓantugol pulaagu kala ɗo pullo woni jannguɗo ɗum woni gandal woni jalijo mum wattu fof mi kollira hay sa yeeɗo télé men to wattu fof affaire pulaagu tan mi gimmani nenne ko miɗiyane kadi jimana men seeɗa rek ɓe ganda ko wawani wude ayo leli yo ayo lele be Fulɓe kabada Fulɓe amiri ñandete kitiɓe jam ñallimon Fulɓe TV ñandete e wayi baba jam ñallima to Fulɓe TV ñandete sabu pullo hulata tubata sabu Fulɓe nange leydi ndi mari balde andim on gontura e nane nale Fulɓe TV lamdete e jali bami ala no yamtengo e mbimi jabaloɓe jimri welawo ko attami himde e wayi baba jam ñallima wayi baba nange e leydi ndi kono ko kawral wawi o e mbimon mi kawral pulaaku Fulɓe TV keriɗo Fulɓe amiri godingo ɗo Fulɓe amiri en lamna aɗo Samba Gajo woni e lamɗo kelajo monototo e kana fara immida waysa amba fara immida ɓeɗey eɓe nangi leydi nde sabu pullo hulata tubata way julɓe ɗo Samba mawɗo koɗo kono Samba momo gontuɗa wayi baba wallam jadoma inele ɓe yimɓe fula dugode kono Adama Barrow nototo oldi balde yammi ñaldirima jam e nan lamde kammo arta ɗo an Adama Barrow jiiduɗa kogama notana kam gobo mamo wela laamu buuba laamu makongol temedere ɓeɓe arsike fooli ngare Mamadou Sako no du Demba Ba lamdimi sirang boyɗo sal mari balde jam ñallima awa so balom jam ñallima ka yimɓe fula do ngode ode ko fula do jinmeya ode kalamo odingo Fulɓe TV ingodingo e mbimi wayi baba o kam indema miijo Abdoulaye Balo lamdo Abdoulaye Balde e mbimi Jaliba walla mene urema Abdoulaye Jawo walla mene urema daga Fulɓe TV ingodingo wayi Jawo jam ñallema e mari Balde no da Demba he bone yo Allah urnane dembase tato siwtaɓe Allah ɓe way balde ɓe goni worɓe ma way noddana kam Fulɓe male ando kine bisawnaɓe ɓe e lamɗo kalamo wawi waɗe Seynabou Cissé ko ummi jiiduɗa
Seynabou Cissé ko ummi jiituɗa kono ko ɓingel Dembase yo Allah sellin dole mon kono ya a wurto e ɓiɓɓe ɓe e mimi mari balde ko miijotoɗa ko e Fulbe TV lamdete namdo ɓoronata yimɓe am janomi ñaaɓi e Gambia e ayo ole kono hawa jam ñallima e babulo jam ñallima e ñale hawam jam ñallima e koni sobalo andi mon ototo yo darimi e damal ma kerpate weliya Allah wurnane ɓiɓɓele ga bobo mo onola e baba gidam wele gidore dune do hewaji mu ya Allah wurnane serima o ko Mamadou Balde lamdi mi Adama Baro e Seydi Cissé moro wiide Seydi Cissé do Adama Baro woni no dana kam pulli Baro oɗo Fatou Baro woni Ibrahima no to Ibou Diallo jam ñallima Ibou Diallo do Fatou Baro woni e ñan julde ko pulli jiiduɗa lola mi ɓe Gambia kono ɗo ko Gambie e Casamance Allah wurnane Dembase Cissé moriyam ko Demba serima e wayi Demba ɓiɓe jawdi ngara